fof ko gueɗe ganduɗa peut-être 2016 o ponɗon laaɓante ko 2017 o nde wonno ko ɓen ene fof laaɓante ɗum noon mbawi nde 2017 gueɗe kewɗe nande hen so tawi Allah waɗi jam en ɓuuri ekkiti hen gueɗe kewɗe ma laaɓanen ha ɓeɗo en joga hen fuusal wawden ɓe exactement hono kuuɗe kadi ɗon keltiɗe 2017 o enen toon to banggue Congo ene wawi wiide hen ko wayno so ƴeewi hennene oɗon wiiteɗo Denis Sassou Nguesso kankone kadi eɗen gandi ko jiɗɗo tan laamade no kilo fole par ce que so ha fere ñanama hande enen ene waɗi ɗeɗo leyɗele konngel ɗe wona beeɗi ha so ƴeewi kadi oɗo kadi biyeteɗo kadi kañumne kankone Kabila musidɗo Zaïre o hen kankone omo jeeɗi hen caɗele mawɗe e wonno kankone e nder cuuɗi enen kankone woni lamu enen walla ɗum kadi ko ɓoppiteɗo kotta ha jon laaɓani en ɗum ɗon ko gueɗe ganduɗa hen nene fof ma laaɓanen ene 2017 o enen nde wonno gueɗe ɗe fof enen ko woni ganduɗa henen ko joɗo lamde hayi musidɗo men Mugabe kañumne kadi wi hakkadi e 2017 o enen kañum ko ofor lamu en hakkadi ƴeewa yaade kadi ɗum fof kadi 2017 o nande taw sen ƴeewi e nder 2017 o enen gueɗe kewɗe ɗe ɓamɓe politique o enen e waylo enen ɓen ƴeewa mayi waylo kewɗi mbaɗa e nder 2017 o enen hay so ƴeewi to banggue hande ɗo saaha hakkude Israël e ɓen kadi Palestine ɗo fof yiirgaraji mulna nder ɗon hen wiide hande ene waɗi reconnaître konko oɗo état Israël état de Palestine ene wona hande wona kadi état mo ganduɗa hen woni fof kadi ɗo fof ko gueɗe kewɗe nanɗo jooɗi hennene kono e nde 2017 o fof ma laaɓane inchallah ɗum noon en mbawi 2017 garowo hennene jodinade joni o hennene gueɗe kewɗe ɗe paadi yiyata noon fowti waɗi Allah dewnen hen gueɗe fof so nder lawol no jiiɗen ni hen kadi jama cilal kisal e deegal no ceerno ceeya no fof no ɗum noon ceerno Yousouf Acce emin nanma ga henna kono tan wonnoon koye téléphone ɗesi famɗude seeɗa mi namdo musidɗo men ceerno Souleymane Dia o salmina o ƴeewa kankone so tawi ko haalteɗo komo nana so tawi o nani ko noon feewi alhamdulillah so wonno nanirani no janggo ni tan mbatten conférence o hay sanno koye téléphone so joomum welama ene wawi noddude numéro direct hay so waɗani connecté Skype ceerno Souleymane Dia bisimilla aɗa nana ko ceerno Yousouf Acce haalata ko ceerno Souleymane Dia mataw omo woɗɗi e radio ngo ɗum noon Yousouf Acce no mbiruɗa ni aduna o kam koko wayli no fewi e teɗo banggue Amérique ɗo gonɗa ɗo hande won kuuli kewɗi goni ɗon ma mbiya tubakoɓe ko yiɗɓe artirde doole hay sanno ke gonno toon o kam artani wonɓe toon julɓe e kadi e wonɓe toon ɓe ganduɗa dañani kayitaji en jogui fayre mawde e leyɗele kewɗe kadi en jogui kulhuli saabu garowo o ardi ko doole won hunuko suwa rene taw jaɓɓal ngal suwa waylo e hunuko ko yeeso ngo e mbadino mawɗo leydi fof darrade foof ɗum ɗo o suwa fuɗɗo janggude ɗum o waɗani stage mum ha wawa andude on huccidirte wonno ko bewɗo joom jawdi mo ganduɗa ala meɗo wi ɗum haɗɗo lelo ɗo joɗɗo deej won noon ko on woni mo keɓɗen holko jiiɗa e gargol makko e hol kadi no jiiruɗa bande musidɗo men Yousouf Acce holno jiiruɗa kulhuli on wonɓe toon immigration holko jiiɗon holko jiyan ɗon leñol men ngol ceermen ceene yaya konngol politique walla mbiyen konngol ko ganduɗa henen to banggue yaade waɗa campagne e konngol soko tawi jomum ko gueɗe ko ɗiɗi wonnata e waktude nde larata laamuɓe henen gueɗe kewɗe ɗo e haalde gueɗe kewɗe aɗa wawi jofade gueɗe kewɗe aɗa wawi nananede kono noon soko tawi arte hankkadi jummo maɗa a woni hankkadi gardiɗo e woni sik tan soko tawi aɗi fewnude gueɗe kewɗe ko bonnata a tokka ɗumen a wonta ɗumen wonde mo gallo wonde mo bewɗo wonde mo lamɗo no fo addantamo darde gueɗe ganduɗa hen bonnoji leydi e ɗum ɗon ko laamu way noon so tawi yo haalɗo jogui hankkadi halfinanmo soko tawi halfinama mum ƴewata ko woni ɗo nande haɗa politique makko ɗum noon no fewirde fof ɗum waɗata heddi
moom la mala kay ay ngeen di wana ko non way ko way créé loi mo passe de congrès so ti congrès je bi loi o e ne wa wi jewe ko ko kesi de bangi immigration ko ne ba ci ko tan de take ko ci so wona ko de ko yido bi mo na wade der lawte be ne nganda so te wi ko nganda ko mo jaale li bonni li bonna li ado ba dawde de wala do suke kono mo daani ko bonni ko project ko bonni mo hala ko bonni bi hade ko bonni o do jare wonno surtout ni immigrant de ngeen sen bi ni do lay tundu Amérique wana comme bi Sénégal ni wala dara comme dara France ni wala de ngana yi fofu arabi do ni ni ci do ni ko nedu ko ci moy ba e jodi sewti mo na jodi kala en nedu ko men de kala ba wona wala wona wala ay religion ko itam ko le de en ko yo wona ko donc non mbor sikki ko haala ko wiyata ko tan ko haala waktu ndi watte hennene woteji donc ɗum ɗon wona ko ɗum ganduɗa hennene e fonde teske hande teske ko so tawi joomum waɗi holko fota wawde wallude yimɓe ha leydi ha yeeso holno ligguey keɓorto holno yimɓe jangguirta holno yimɓe keɓora social men woni social balle mumen e gueɗe kewɗe ɗum ɗon wona hande ko naftata yimɓe wona kereyde caɗele walla kereyde probléme aji walla gueeri ɗum ɗon wona kono wona leyɗeɗe yeeso ha teni kan ɗiɗo leydi ganduɗa enen wiite hande kañum woni gendarme du monde kala ko probléme waɗe leydi afrique hande ko kañum ɓuuri reglude kañum ɓuuri wawa darade hen ittuɗeɗo caɗele ɗi fof ɓeya ɗon ɓe nanata caɗele ɓe leydi men ɗum ɗon ceeni men ceenoya yimɓe poti famde ɗon hay goto nanta leydi majje wonnata leydi caɗele ɗi konko kadi kadi waɗata leydi wonene ko artawa leydi ala yimɓe fewnude heddi noon nenangaji ha won walla kono ɓuran moftude yimɓe ene wala ko nande yimɓe gueɗe ngal wona ko ceeno men ceeno amadou murtasido umti hajo jam wolembel wedde jeete mum sukaɓe jawni mum sukaye mum teno belede tuti Allah e bak nene yo hande de Yousuf Acce eɗen ciften tan bandiraɓe heɓe nana e ɓoggol he no Sile ceerno Souleymane Dia omon ɗo ene ɓoggol he eɗen mbiya Ali Niang Demba Sow Fatimata Lam Malick Saw Oumar Wagne Fatimata Ba e Amadou Thioune ɓeɗo foof eɗen jiiɗa ɗo e ɓoggol he en jiiɗo kadi wonɓe no heewi Oumar Diallo Oumar Ndiathia Soyibou Mbaye TIP Elas Farba Diowol Oumar Sow Diop Mouhamadou Abdoul Djalil Dia e Ba Abou ɓeɗo fof ne kadi en jiiɗum e ɓoggol heɓe kam hoɓe ne ketti enen gandi kadi Abdoulaye Diallo Amadou Ndiaye Dia Mamadou e Amadou Dia ɓenne kadi nanɗo ene ɓoggol he en jiiɗo ene Harouna Ba ceerno Koundio e Abou Ba e ceerno Ganel e Layi Sow e onne kadi ɓenne kadi nanɗo ceerno Tidiane Guissé Ibrahima Sy radio Dinguiral e Amadou Tidiane ɓeɗo fof kadi nanɗo ene ɓoggol radio Koppinto international ɗum ɗon noon eɗen mbiya kadi kam fof bisimilla mabɓe e radio he ɓaɗa namdo ceerno Souleymane Dia so tawi omo nana somo nana o salmina bandiraɓe ganda omo nana so tawi o nanani en ganden kam ko ɓoggol ngol wayi noon tan ceerno Souleymane Allah e nana makko sallallahu alayhi wa sallam on calminama on ñagama mbawɗon wonde e nder joglinayi windere ɗi kala yo jaam e kisal Allah wone men wona kadi e tel juuɗo kala yetta barke Allah e nela barke Cheikh Mahamadou Tidiane radiyallahu anhu ko weltata e mawde jokkade ɗo hande e radio Kokkol ko nde tawno mi wayrino radio ngo no feewi ko welare mawde hande kadi artude ɗo e radio Kokkol ko ngal tawate Kokkol ko mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi ñaguima ɗum juuɗo weldi ɗum ɗo ɗum noon yo Allah rokken kadi hitande nde ɗo are joni nde kadi hitande moƴƴere ya barke nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam dille ɗe noon ne keewi ga no feewi ko ɗum waɗi mi wawa ɓoyde ligne nde tawno dille ɗe ne keewi ɗum noon on calminama on juurama on ñagama duwa on galdama duwa yo jaame kisal Allah woni men wona kadi e dendagal juɗɗo kala assalamu aleykum wa rahmatullahu taala wa barakatuh a jarama ceerno Souleymane Dia hadema jatel min jiɗi namdam ceerno Souleymane hoto joɗɗa hoto gonɗa
minen kadi mi ñaganoma Allah hitande moƴƴere yon won kisal ɓamtare judde balɗe moƴƴude battane arsugo jaaji laaɓɗo yo Allah waɗane moƴƴere weltinma ganda ko kori ko wonɗano ko gueɗe tan kewɗe seeɗa pirino seeɗa kono arti ko nande musidɗo men Acce Youssou président gonnoɗo président pour la speaking to en Amérique kanko jogui toon ɓoggol ngol kanko habrata en kabaruji e ko ari nder leydi e hoto jooɗiɗa ɗo joni hoto gonɗa ceerno Souleymane Diahate ma waynade eyyi bisimilla o salminama o juurama o ñagama duwaw kanko gonɗo toon to États-Unis de Amérique e dendagal ononne kadi ka e kuuɓal min noon mbiɗa tawe ɗo e nder leydi Gabon ma won joni hitande fawde ko ɗo e nder leydi Gabon goni oɗo saaha to jeeɗa e guure men ceerno Yat min ko Madina o gona ko Souleymane Dia mo ganduɗa ɓurno mo ɓurɗa andirde Samba Dia ko ceerno Samba on ɗoyno machallah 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 eyyo Seydi Dia min calmini min juurima min calmini ceerno Madina Gounass min mbayrima tene kadi so Allah jaɓi min nodde beele mbawa haldude so Allah jaɓi ko joni garɗen leydi ko joni kadi puɗɗiɗen gueɗe ɗe fof tan no foti yaruni seeɗa seeɗa so Allah jaɓi har radio ngo dartade so hitande dartima woni noon dartude joni so Allah jaɓi ma en dartinoy jewte meɗen tigui rigui tawa goto men fof ne wawa addude hen ɗum ɗo ɗum ballal mum a jarama no fewi min calmini ɓesgu e ɓiɗɗo o mbaɗa anda no fuɗɗima wawde yaade mi salmini juurima yummakko a jarama ceerno Souleymane gandiraɗo Samba Dia to Madina Gounass gonɗo to en Gabon ɗum noon Acce Youssouf min calminima hannde dey e min mbimani kadi anne kadi bisimilla maɗa ko kori ko international joni noon hitande hesere naati Obama ko jogorɗo yaade eɗen jananani kadi lamɓe hewɓe ma jaa e nduɗo leydi hay banque mum hande gayni holno aduna keso oɗo nde ɗo hitande 17 ono wawi yirede guila e fitinaji ha e felliɓe woppude ha e coup d'état ji ustiɗi holno mbawɗa yirude aduna o yiyata ko yimɓe nan ɓeydo finde Acce Youssouf walla hankkandi ko force tan alay saago gonɗen fo yaha lawol muɗum ceerno men ceerno Yaya namdal ngal dey kongal mettugal jabade no fewi nde wonno ko arani e welani halde kono tan ko mbiɗa ko hennene gueɗe kewɗe ɗe kadi en ɗo e dow ladde nde Amérique eɗen gandi waylo waylo mawɗo nanɗo henen sen ƴeewi horejo laamu leyɗele Amérique ko woni waylata sen ƴeewi United Nations ko mbiɗa ko banque mum foti koɗo yaade e ɗum ɗon ko gueɗe mawɗe mawɗe no fewi so rewi ko wawi banque mum yeehi eɗen gandi gueɗe kewɗe wala ɗon kadi sen ƴeewi en ƴewtini kadi eɗen gandi no wimumen nani henene dowlaji ɗiɗaɓe kañum woni hande gendarme aduna o nen ɗum noon ɗo ɗiɗi foof nana kucci e nder ɗiɗo leydi ɗiɗi foof nana Laara Madiani nde wonno hennene wonko cuhli yiide kono kadi haqqillaji men foof nana gona hen ɗiɗo leydi eɗen gandi wonko ɗum firti surtout kadi eɗen gandi ko ɓoyno hennene Israël omo kadi Palestine on kadi ɗiɗon won e leyɗe ɗe ganduɗa hennene goɗɗe e enen kadi koko jaɓa ɗo wonde doola ɗiɗo Palestine on wonde wono doola normal yo Israël hakkude ɗum jafendi ñenen e sen ƴeewi kadi to banque Russie eɗen ɗo biyeteɗo Poutine e kamon kadi eɗen gandi won gueɗe mawɗe ɗe jogui toon to moyno yen to to wiyete enen la Syrie eɗen gandi toon kadi omono jogui toon kanko nenne baɗe makko tan on waɗa ko wela on firta ɓe omo duñi ɓe e ɗon ɗum ɗon fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hennene janggo gono o hennene United Nations woni secrétaire général men ko joni denden e ɗum ɗon fof ko yimɓe nana berti noppi nana Poutine guide ene ƴeewa ene ketti e ɗum noon ko wiyete ko tan sen jeehi kaka dow ladde Afrique sen ƴeewi dow no Mauritanie wonko ɗigaɗon nan ɗon ko jooɗi soir o gas sen ƴeewi dow Gambie o wonko ɗigaɗo toon ala to no wayi gasani taw e sen ƴeewi to Angola e sen ƴeewi to Angola eɗen gandi gueɗe kewɗe non noon oɗon kadi ɗo Santos ko kabanaɗo e eɗen gandi kadi oɗo Peter Robert Mugabe e on naki ko jiɗo pullam hayso wonti hankkadi o naki wawande e kono noon holko toon o ƴiftoto ɗo laamu e gueɗe kewɗe nder Afrique